wona nde wonno kadi dokke ko Allah rokkata ɗum nde daño Allah hawridini en e oɗo subaka aljuma ma'naji nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam tawi koko haalano mofta Allah hawridini en hen woni ko anniya keeriɗo mo ceerno jogino radiyallahu ta'ala anhu e tindinde en no nelaɗo Allah ina yinnore ha dañen wawde yidde mo nde wonno yidde mo woni dewe Allah ɗe fof nde wonno noon yidde mo woni dewe Allah ɗe fof kadi koma jinnoɗamo nde jiɗamo ɗum waɗi o wi so tawi a anda hunde no foti a wawata yidde ɗum no haniri ni o felliti sifade nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sifa mo ganduɗa waliyaɓe Allah hewɓe ganda ɗum anduɓe ɗum ɓene kadi hewɓe gandal mumen e ɗum ko dakmitorade ɗum tan e ɓerɗe maɓɓe e limanu maɓɓe billahi e sebbinanade ɗum e limanu maɓɓe billahi ko ɗon tan ɓe kadda hen kono noon ina woodi ɓe Allah rokki kañumen ne mbawde haalde ɗum haalande ɗum mo suwa yettade ɗon nana ɗum anda ɗum fodde ko ɓe paandi yo dañ hen ko ɓele omo wawa yinnade nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko on banda kawruɗen hande subaka aljuma ko kawridinal Allah yo Allah rokku en naftorade ɗum yo wonno haala hanki ka haala koye maɗa ko tolde maɗa koye nder maɗa koye jaati ma haala ay ɗum kam a heewka tan haala ka heew ɓallu ma e nanɗe ma e haqqille ma fof ina ƴefti ɗum ina andi ɗum ina faami ɗum ay haala hande ka nde wonno haala koye dow ma ta yettaki ta anda ta faamani haalaka e nder maɗa a yino ka wayi wirtade ma ni ka yehi laawol muɗum ɗum waɗi noon so tawi aka artire so tawi a tinnaki a heɓata hen ka aɗa sawde hen hunde noon wonno fandare ceerno nde yo Allah rokku en sawde hen hunde wonde ko jiiɗa ɗo ko tuggude e leydi ndi e leɗɗe ɗe e asama o e yimɓe ɓe e jinneji ɗi e ndiwri ndi e huuɗo ko e kaaje ɗe e deƴƴe diƴƴe ɗe ɗum ɗo fof ha yetti al arshi ha yetti kursiyu ha yeehi aljanna ha yeehi jeygol ha yeehi e hujubul jalali ha yeehi e malaikaji ha yeehi ahlu ardi simsimati ɗum ɗo fof ko haalete ina nane ina sife fof ko jaatinelaɗo Allah ki gooti kanki tan woni toon ko kanko sifi ɗum ko kanko haali ɗum ko kanko andi ɗum wona jaati Allah subhanahu wa ta'ala hay ko innete hen jaati Allah ina wiye ko Allah ɗum ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ginnaɗo e nder Allah ko ɗum waɗi ko ɗum wiye Allah kono ko kanko tan ko Allah ko haalota ko nanota ko faamota ko sifota ko jaati Allah ko noon wayi kala ko haalete nane sife jaɓa haalade jaɓa sifade jaɓa nanade jaɓa andade ɗum ko nelaɗo Allah tan sallallahu alayhi wa sallam no waawi wonde fof hatta oɗo alqur'ana jangeteɗo mo nanata karteje ɗe nanata ɗe ko fof ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam tawi a faami ɗum ko nden noon o wiima wonde Allah subhanahu wa ta'ala gandal makko e hoore makko yo yiɗe gandal makko e hoore makko yo yiɗe on ɗon sifa ina majjide e jaati makko majjuki ki hay gooto anda gandal makko e hoore makko yo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yiɗmo ngal gandal e nelaɗo Allah jamiraɗo yo yiɗ o tawi ko yidde nde ko yamirore ngal gandal koye nder nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kono nde ari ha ɗo nde ɗum dañi sifa ko ɗo wiyete ahmadiyatu koye oɗo nokku oɗo ngal ɗon gandal ngol jiɗgol annora mo ɗum sooma o e muɗum jiɗgol ngol e jiɗowo o annora mo ɗum sooma e muɗum o on ɗon woni annora giwɗo e annora giwɗo gonɗo e jaati Allah oɗo annora giwɗo e annora gonɗo e jaati Allah oɗo annora ɗo inna ɗo ko ɗo wiyete ahmadiyatu
oɗo annora gandal makko ɗon wiyete ahmadiyatu ɗon ko rewirde makko Allah kanko nelaɗo Allah tan hay goto tawtani mo hen annora jippiti on annora jippiti haddita annoraji jippiti waɗi calsaltiri waɗi manaji e mbadiji jippiti tago ngo fof no ngo foti tago ngo fof no ngo foti no ngo wodirno e makko to dow to faltaki tago ngo fof no ngo foti ko ɗo ngo toɗɗagol gandaliyankewal toɗɗagol godaliyankewal kono wara toɗɗagol faltade e serindade e andede ko ɗon wiyete muhammadiyatu makko haqiqatul muhammadiyatu makko ko ɗo oɗo muhammadiyatu makko kala ko wana kanko ko oɗo huccitirta faade Allah ahmadiyatu makko ko kanko goto huccitirta ɗum faade Allah muhammadiyatu noon ko taga e makko fof ko ɗon huccitirta faade Allah oɗo muhammadiyatu kañum ne waɗi manaji e sifaji jippiti on ɗon sifa wiya adamiyatu oɗo adamiyatu ne ko kañum woni peeñdi muhammadiyatu wiyete zahirul muhammadiyati oɗo adamiyatu ko ɗo ko toɗɗano e nder muhammadiyatu faltaaki kono ina toɗɗi toon ko ɗo faltori hen hunde fof dari bange andi toɗɗi faami ɗum woni zahirul muhammadiyati ɗum ɗo fof ko nelaɗo Allah o goto sallllahu alayhi wa sallam tagore nde ko no jiirata tagore nde jinneji gadi e ɗum yimɓe tawti ɗum caggal tagoje keddiɗe ɗe gabbi hen ha yetti ɗo tagore nde haaɗi fof no fonno koye nder nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam tagi koye nder nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam woodi golle makko ɗe woni golle majje kanji ɗe fof golle majje ɗe fof so ndendi ko golle mbirta Allah hunde fof ina subhinana Allah wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi hayso tawi en paamata ɗum hunde fof inani rewa Allah yimɓe e jinne e malaika e ndiwri e ponji e liɗɗi e kaaje e diƴƴe e huɗo e fof hunde fof ko Allah tagi seri ndi hay leydi ndi gabbel fof ina rewa Allah bange hunde fof ina rewa Allah bange koɓe ndewata Allah bange ko fof hen hunde fof koye nder dewal makko Allah kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗemɗe maɓɓe ɗe it koye nder ɗemgal makko kaalawal ngal ko ɗemgal makko jeeyi ɗemɗe maɓɓe ɗe ko sawtu makko jeeyi sawtuji maɓɓe ɗi ko kuccitgol makko jeeyi kuccitgol majji kanji fof ko maɓɓe ko ɗum o rewirta waɗino haale wonde ɓiɓɓe adama no ɓe poti gila baba adama feeñi ha ɗo ha sakket maɓɓe ɗum ɗo fof adado ɓiɓɓe adama no ɓe poti fof jinneji ina ɓuri ɓe laabi 9 jinneji e yimɓe so ndendi kamɓe no ɓe poti fof poñɗi ina ɓuri ɓe laabi 9 jinneji e yimɓe e poñɗi fof so ndendi ko hodiri maayo na ɓuri ɓe laabi 9 yimɓe e jinneji e poñɗi e ko hodiri maayo fof so rendi malaikaji gonɗi e dow leydi ina ɓuri ɓe laabi 9 malaikaji gonɗi e dow leydi e jinneji e yimɓe e poñɗi e liɗɗi e fof so rendi malaikaji asamaw garwanijo ina ɓuri ɗum fof laabi 9 koni fawodiri malaika garɗoji asamaw garɗo fof ina ɓuri ko heddi less ko laabi 9 ha yetti asamaw jeeɗiɓo on asamaw ina ɓuri ko heedi less mum ko laabi 9 ha yetti kursiyu ko woni toon ko noon wayi ha yetti al arshi jogli gonɗi toon jeetati ɗi joglu hen fof ko woni toon ko ina ɓuri ko heedi less mum ko laabi 9 ha yetti dendagal malaikaji ardu simsimati e malaikul hujubi ɗum ɗo fof ina sowi ko woni less mum ko laabi ɗi hay goto anda ko fof so rendi e ko leɗɗe kalata e ko huɗo subhinanta e ko kaaje cubhinta e ko diƴƴe cubhinta ɗum ɗo fof so rendi woni gotel nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam on ɗon nelaɗo sallah sallam poɗɗo noon o noon ko ɗum waɗi ceerno sifori ni beele eɗen gandamo o wi noon tawde ko oɗo ciforiɗo no oɗo ciforiɗo ni o woni nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sa rokkama an no aɗa yinnoromo aɗa foti yettude Allah sabu jawharatul kamal mo jangeten o ɗum woni sifa mo sifi oɗo fof jawharatul kamal tuggi koto dow
fayi less kono nde jangete nde ko less tuggete faya dow jawharatul kamal tuggi less e jangde e feññinde e juulirde tuggi ko less fayi dow salatul fatihi tuggi ko dow fayi less ɗum waɗi koko luutondiri ɗum waɗi o wi jawharatul kamal oɗo mo jiyata nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jaati makko ki gonnoki madina ki dendagal ko jiiɗa e dow leydi e dendagal ko woni e nder maayo e dendagal ko woni e nder aljanna dendagal ko nemorte dendagal mum fof yalti madadu muɗum ɓeydano muɗum yalti koye jaati makko ki nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam gonnoki madina toon madadu makko ko toon ɓeydano muɗum woni hin ɗon jaati noon ko kanki sifete aynu rahmati rabbaniyati ɗo wiya allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati almutahaqiqati alhaidati bimarkazi alfuhumi walmaani oɗo jumla sifimo e dendangal sifaji nemorteɗi fof sifimo kadi e dendangal ko iri e makko fof sifimo dendangal ko andoto e makko fof ha ɗon bimarkazi alfuhumi walmaani nde wonno noon ɗum ko jaati makko turabiyatu o fuɗɗi noon haalde jaati makko annora o ɗum waɗi o fuɗɗori wa allahuma salli wa sallim ala o fuɗɗori wa nuri lakwani almutakawwinati al adami sahibi alhaqqi rabbani ko ɗo o fuɗɗi nadde e ruuhu makko o sisi ɗo ruuhu makko nde annora o woni annora toɗɗiɗo no mbinoɗen ni hunde fof toɗɗi dari suwa feeñde taw kono toɗɗima darima andima ɗum woni wo nuuri lakwani o rewni hen wo nuuri kallami ɗo ganduɗa ɗuɗum toon fof kono toɗɗaki faltaki andaki o rewni hen nuuril mutalsam nuuru cuuɗaɗo mo ganduɗa ko on woni giwɗo to jaati allah subhanahu wa ta'ala ɗum woni annora allah peeñɗo to jaati allah cuuɗiɗo to jaati allah cifeteɗo ganelaɗo allah ga sallllahu alayhi wa sallam on ɗon annora woni nuuril mutalsami o haaline kadi ɗo woni mana kanko mana allah subhanahu wa ta'ala to jaati mum mo hay goto anda o muuyo makko e wiiɗo yo huccite yo rewe ngol muuyo o tagi annora mo tagi e ngol muuyo o oɗo annora yalti e makko to jaati makko ina rutti e jaati makko yaltani jaati makko ina suri e nder jaati makko tawi ko nelaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam o wiyete tal'atu lhaqqi bilhaqqi lkanzi l a'zam bifadatika minka ilayka ihafati nuri mutalsam wonde koye allah ummi koye allah ruttoto ko allah to allah ko nelaɗo allah ga nelaɗo allah ga oɗo salatu ala nabi ƴeftanima tuggude haala ka ɗo haala ha ɗo jaati makkol gonnoɗo madina ɗum noon yo allah rokku en andudemo yo allah rokku en faamdemo yo allah rokku en yiddemo yo allah rokku en wawde yinnademo yo allah rokku en heewdemo yo allah wat en almuɓe cheikhana ahmada tijani radiallahu taala anhu sabu barke nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam barke cheikhana ahmada tijani radiallahu taala anhu e barke makko kanko ceerno radiallahu taala anhu e barke anniya makko ɗo banda allah hawrijini en heen andinde en nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam beele haqqillaji men ina daña wawde miijademo sen paye yinnademo e sen paye julde e makko e jawharatul kamali ganden wonde jawharatul kamali koye ko haala ɗo ko fof ko ɗum woni ko jawharatul kamal haalata sa juuliri jawharatul kamal tan andu oɗo mana fof a haali ɗum a jangi ɗum kono noon ay o jawharatul kamal de to heddi to haalotako to de ko toon salatul fatihi juula e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wata sikku jawharatul kamal mo nanɗa o ala ko heedi ɗum dow ay jawharatul kamal no fotini fof salatu fatihi to fuɗɗoto to ko suuɗa toon ko ɗum woni salatul fatihi woni mawɗo muɗum kono kam ganda kam jawharatul kamal ko ɗum ɗo yo Allah rokku en andude ɗum allahumma salli ala sayyidina maulana muhammadin